محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد wiɓe nokkuji goɗɗi onon fofof ceerno wi bisimilla moɗon fofof ziyaraji ɗi fofof en nanni ɗum e nder jaɓɓagol hajjiyankoɓe ngol hajjiyankoɓe ummiɓe to suudu Kaaba ummiɓe to nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama e batteji barkinorteɗi bisimilla moɗon alhamdulillahi rabbil alamina ko ceerno duyno ko radiyallahu ta'ala anhu Allah jaabima ɗum on jehi e jam on golli golle ɗe kadi e jam on ngarti e jam kadine on tawti jam yo Allah junnan en ɗum bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama e barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu musibɓe ummoriɓe gine ɓene kadi ceerno wi bisimilla moɗon enen fofof yo Allah jaɓan en ziyara o yo Allah yettin faandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humtu haajuji ɗi yo Allah jaɓan en dewe meɗen Allah fofof yo Allah yaafo en pergitte meɗen yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji meɗen yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓɓe cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗ en hawruɓe hawridinaɓe yo Allah ɓeydan en newuyaji muɗum keeriɗe wondude e nden ka muɗum yo Allah junnan en gurdam ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waddan mo hen cellal e sembe enenne yo Allah rokku en fandinde almudagal meɗen yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe e ñemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama e barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seeremɓe muɗum bisimilla moɗon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno wi yo Allah jaabo duwawuji ɗi fofof alhamdulillahi rabbil alamina o jaɓana en ɗum o reen e tijjaniyankoɓe fofof e juulɓe fofof e leñol nelaɗo Allah fofof sallallahu alayhi wa sallama alhamdulillahi rabbil alamina e barke ceerno men e seeramɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli alayhim آمين يا رب العالمين يا الله جابوا باو الحمد لله رب العالمين شانغال سامين دي يبيانكوبي هديانكوبي Dakar TV de mbay wonde fofu e aduna he
e caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e ñagade Allah subhanahu wa taala e ɓeydata jurumndiru mum e cheikhna ahmad tidiane radiallahu taala anhu e duwanade kadi ceerno men alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu mo ganduɗa dendagal ko jiiɗen ko feeñi ɗo ko fof Allah rewni sababu o koye makko eɗen duwono kadi ceerno men oɗo kankone nde Allah junnanta en gurdam makko waddana en hen cellal Allah rokka en kadi fandina en almudagal men ñemtindeɓe no ceerno ibnu mar doori ɗum joni joni nde Allah rokkata en ñemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi e rewde e pele maɓɓe so ɗum ɓenni kam ɗum kam ko yettude Allah tan nde Allah newnani en kadi yaade ha toon wallodirde kadi e julɓe ɓe ngam tottude farillaji mumen e sifa ɓurɗo timmude nonno ko ɗum wonno anni e ceerno darnude ɗe ɗo golle beele mo hebla sete mo ganduɗa hitande fofof sete o no ummoɗo no yaha toon to haramayni woni makka e madina wallodirde e julɓe yaadaɓe ɓe e kala julɗo tawaɗo ɗon nde Allah wallata ɗum golle mum ɓuura moƴƴude nde wonno hajju ko golle tiɗɗe no feewi cattuɗe hajju ko golle tiɗɗe cattuɗe e wonno noon ceerno radiallahu taala anhu jurum makko noon e julɓe e kiram makko kadi e l'islam yiide julɓe ummo nokkuji kewɗi e aduna he e nokkuji goɗɗuɗi mbaɗe hen jawɗele mum en mbaɗe hen kadi ƴiƴam mum en mbaɗe hen fofof mum en gara toon kadi taw golle mum rewani lawol ɗum kadi ko hunde musli wonande kay neɗɗo ganduɗo ɗum waɗi kadi jogademo noon on ɗon kirɗam ɗon kiram e on ɗon jurum o fiɓi anniya to Allah eto nelaɗo Allah eto cheikhna ahmad tidiane radiallahu taala anhu nde Allah newnantamo hitande fof heblude sagataɓe taw ko anduɓe ñawore hajju ɓen jaha toon no ballodira e julɓe ɓe no tottiri hajju mum en nonno hajju no mbirɗen ni ko sifa cattuɗo Allah newni noon ceerno ko ñaguino ko Allah jaɓɓanimo ɗum Allah feññini ɗum kadi e ɓesgu makko e ƴiƴam makko hono ceerno men alhaji abdoul asis wi Allah yurmomo yafomo kanko Allah feññini golle ɗe e juuɗe mum kankone kadi o dari hen darde tinde yettini ɗum ha ɗo yettiɗo hande kadi oɗo saaha kam ko ceerno ibnu oumar en e ceerno bachir ko ɓen goni ardiɓe golle ɗe e wallodirteɓe hen fofof e ɓesgu ngu e almuɓe e galle o fofof eɗen jetta Allah noon nde Allah waddi min e maɓɓe min jeeya kadi e wallodirteɓe ɓe min jeeya kadi e ɓe Allah kadi mbaɗi ko golloɓe kadi yamirore ceerno ko feññinoɓe kadi golle ceerno ɗum kadi emin jettira ɗum Allah eyi hikka fondation dental daka Allah newni ɓe nawi fodde ko ena wona 300 e capanɗe jeeɗiɗo kamɓe 300 e capanɗe jeeɗiɗo ɓe ko rewɓe e worɓe fofof ena wayno hikka kadi rewɓe ɓuuri hewde sabi rewɓe ɓe ɓe goni 160 e jeetato kamɓe worɓe ɓe ɓe goni 160 e ɗiɗo koni kam jetta Allah noon nde Allah newni golle ɗe fofof gollama eno Allah subhanahu wa ta'ala yamiririni eno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jangguinirini nonno golle hajju nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde yeehi hajju hitande 10 fergo on hajji wiyete hajju mbayni ko arno ko jangguinde leñol makko ngol ko hedduno e golle diine teŋti kadi farilla biyeteɗo hajju o ko kanko jaati ari no wonno gila o feri o ummi makka o yeehi madina hitande fof omo heblanno almami on woni gardotoɗo golle hajju on so yeehi wallodiri e julɓe ɓe jangguinaɓe holno hajjirte kono kanko heɓani yaade fodde duuɓi 9 hitande 10 nde noon nden hitande noon o ummi o yeehi kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi nde o yetti nde won konngol ngol o wi ko khudu anni manasikakum ƴette e am dewirɗe mon Allah hajju kala no Allah rewirte e nder golle hajju ƴette ɗum e am joni noon ko ƴettano e makko ko noon ɗum woni ko anduɓe bindi e defte yetti ha yetti ene yaha ha yetti ɗo yetti en ɗo alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah walli en kadi eɗen kadi ndiwindi ɗum kadi eɗen ballodira hen kadi e julɓe ɓe kadi yantude e yamirole ceerno alhamdulillahi rabbil alamin min jeehi e dow jaam min garti e dow jaam ko amma sifa kam no wonirano ni ɗo ummano ɗo yahano kam eɗen gandi hande e ɗeɗo kaɓirɗe kese karallaje ɗe eɗen gandi hande kam hay hunde kam ala ko humpi yimɓe ɓe no wonirano toon ɗum addi en jijengtowol ngol nden so aranoma ne wonno e on ɗon saaha
ɗeɗo karallaji kase ɗe ngalano ceerno winno ko yo jangte on saha noon woda lumtinaɗo e nder set he caggal nde yetti Allah wiya ceerno min gumminomo ɗo ñalawma naggam min jeehino nokku naggam min mbaɗi toon min gummi to min jeehi nokku naggam kadi min goni Madina fodde balɗe naggam min gummimo toon min jeehi Makka min gummimo toon min jeehi Mina min jeehi Arafat min jeehi Muzdalifa min jeehi Jamra min garti Makka hankadi jomum jengto lawol ngol fof no wonno on saha ko kumpa wonno kono hande no kewɗon wiide e konngol mon laɓtugol ɓanngol biyetengol hankadi ɗum kumpa iwi no hande kam Allah koko itti kumpa gila umma ɗo no ummora ɗo yimɓe fof na gandi no kumpiti hay hunde hen ala ko kumpa hen ala ko majji hen na gandi kadi holno wonirano to tolna fof kadi yimɓe no kumpiti e nder golle ɗe jaati no gollirte ni fof yimɓeɓe fof no kumpiti golle ɗe ɗum waɗi kam ko ɗum wonanno sababu jengtongol en wayno hankadi ɗum fof Allah itti ɗum hande heddi kan tan arde jooɗade yeeso ceerno waɗa sunna jonde nde on saha ceerno dow ɗum kadi alhamdulillahi rabbil alamin on jarama Guna Siby MD gargol Ousmane Camara en calmini dendagal Madina Gounass naaɓe fof en duwonimaɓe kadi en duwonima kadi ko taari Madina Gounass fof en duwonima dental ngal fof en duwonima julɓe fof ko wittude Allah kadi no fotiri nene dental Dakar Madina Gounass Allah itti ɗumen ɗo e Sénégal ñande 15 juin Allah waɗi kadi gartuɗen ñande 10 13 mai 10 mai on toon to Dakar laamu leydi men Sénégal Allah itti nene alarba taw kadi ko sete mo ganduɗa hoore makko temettati tato e capanɗe jeeɗiɗo rewɓe worɓe fof ko wittu Allah kadi no fotiri nene Allah itti en Sénégal e gardugol ceerno Hamadou Siraji mo ceerno Abdoul Aziz Ceerno e gardugol kadi ceerno Mouhamadoul Bassir Ceerno addi dental ngal fof ko banggue noon juɓɓudi ko ceerno Siraji mo ceerno Abdoul Aziz Ceerno ardi ɗumen ko wittu Allah kadi no fotiri nene bandiraɓe fof jeehi e dow jaam garti e dow jaam e cellal e kisal e ndenta eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah ɓeydan en ndenka Allah kadi junana en gurdam ceerno men wondude e cellal e kisal e nden ko bijayi Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam holluton golle meɗen est ce que wona hunde wemde no feewi sabu Arabie Saoudi eɓe jogui systéme goto ɓe mbaɗa wonde jayniyankoɓe wonande yahɓe Makka ɓe ɓe jiɗata kala jayni en garoton filmude ma woɗ ɗaɓɓani ne ara ɓe dokkuma autorisation ɗum waɗi saɗa jogui toon caméra walla dañani autorisation kadi autorisation weeɓani ɗum waɗi hakika journaliste yiɓe cakkiro koye visa ji won téléji privé jahanno toon ko wittude Allah kadi no foti nene golle média weeɓani toon no feewi saabu ko leydi janandi kadi en jii kadi guerre o no wayi hewde o saaha te guerre ko hedde toon heedi ko ɗum waɗi ɓe jiɗata kala neɗɗo mo ganduɗa hoorema e naata leydi fof taw koɓe neɗɗo mo gandi ɗum ɗo kadi mo keftini ko ɗum waɗata noon kono noon ko wittude Allah kadi no foti Alaji Ousmane en jeehi en golli golle e dow jaam hay sinno bandiraɓe to panno en kumpital ɗo yettaki ɗon woodi ko iriɗen tan wadde e barke ceerno e barke jinnaɓe meɗen eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah junne oɗo sababu noon ko ceerno sababu o sababu ceerno saabu ko ceerno Alaji Moussa Seydou fuɗɗi ɗumen nden o ittano beeji makko kalis makko ne wona rokka yimɓe yo jaam balla julɓe e kajjiri ha Allah waɗi kadi ene yaaha ha ceerno Abdoul Aziz Ceerno ari ceerno Amadou Tidiane hesirini ceerno men khalifa men hesirini yamirode e jamirode ceerno Abdoul Aziz Ceerno jungo ceerno Abdoul Aziz Ceerno ha golle e mbayno mbayi hande ni wittu Allah kadi fotini Alaji Ousmane Allah jarama kadi on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haalama